mawnde 15 siltor hitande ujunnaje 2023 ne hawra aljumaare capantati lewru dewo haran 14:45 fergomo jam e kisal ngoni e mudum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe hettiɓe hettiyankoɓe tawi kadi ko wowɓe hettade so tawi en kaali 15 lewru silto hitande ujunnere e temedde 7,jeegom wonto hakkillaji men ɗi kuccata hay so tawi ɗi ñiklaka kaalen oɗo gorko jambaro perɗo laabi ɓamtare gittuɗo kalifandi o woni carɗo bonni ko wiyete mudo hormo wadde en paami e jaati ko Souleymani Baal o cincude leydi almameɓe Fuutotoro jibinaɗo koto boode e nder dongre toro e hedde hitande ujunere e temedde 720 o iwi ko e fulɓe leñol waɗaɓe e ɓesgu bari en hofgo bakar naaɓe honnoɓe e yontaji ɓoyɗi to fittoɓe nder masina to wiyete Soudan hande Mali joni omo jokkodiri e Hammadi Lobbo Aissata bamum Cheikhu Amadou to Fuuta o yalti ko e ɓesgu ceernagu mangu ngun woni ceerno Aso fawi hen ko ɓi bappajo Saydou Atoumane Tall on woni bamum Cheikh Oumar Al Foutiyou nena makko ko sokhna Maymuna ko e iwdi gorol salsalɓe doɗel ko toon o fuɗɗi jangde makko ko adi nde omo yaha ko toon tigi e jaati o fuɗɗi jangde makko ko adi omo yaha Mauritanie o woni toon ko juuti e duɗal Cheikh Fadel Mangal o resino toon ni debbo capato on woni yumum ɓi ko biyeteɗo Boubacar Souleymane caggal nde o heeɓi jangude sariya o rutti Fuuta wondude almuɓɓe ceerno makko halfinnomo kono nde o yetti o tawi sehilaɓe makko kala ɓe o yadanno jeehi Kayor yoga e mabɓe jeehi ɓeydoyde gandal to duɗal towgal pour sañu ko woɗɓe hen jaari ko ngam jangguinde ndeno felliti tawtoyde ɓen toon ɓaawa pir o yeehi Fuuta Jalon nokkuɗo filñitere islamiyankoore wanno e gardogol karama ko Alpha sikki ala ɗe ɗalle walla koɗule o hokkimo humpito ngam wawde kadi rendoji e dawrule pelle islamiyankoje pewnittonoje dillinoje nokku ɓadiɗo batte omo anduno pilñitte islamiyankoje bannode to ngujuro nder ka gajaga e ɓundu e Fuuta Jalo musidɓe tedduɓe wadde eɗen ciftara no heewi wiide Fuuta feccotako maayo wona keerol leñol fulɓe koɗi e banggueji ɗiɗi kala tuggi Dagana ha jorol hayre ngal ha ferlo musidɗo moɗon tandine si kuɗol ngol ko ceerno koninke leñol yani Gueladio Sow to banggue sengo YouTube ko Amadou El Hadji Ly musidɓe tedduɓe ko Allah jogui jaam ko jaam woni ko heeƴe men yo jaam joom jaam waɗanen jaam yo Allah yurmoya fo ceerno Souleymani Ba